nduttoɗen e gannde men nduttoɗen e gannde men nduttoɗen e gannde men ko yewtere nde Abdoulaye Sarr waɗante en ngari bandiraɓe ko fate jambilji ko wiyete ko ƴiwoode ko wiyete ko rad walla la foudre e français foudre ko ene jambil ƴiwoode ko mbiyata jambil ƴiwoode hay jambil guutela ɗon hay jamguel guutelala ɗon kono hannde e piran ɗum ha laaɓa ko jibinte foudre ko addanta d' abord asman dirde asman dirango wonno rigango asman jibinta ɗum ko oɗon gandi duule ɗe en jogui duule dewe e duule gore mal e femelle duule ɗe noon jogui positif charge électrique positif e charge négatif so tawi no ɗe doguirte ɗe gogodira nde asman he charge goto négatif so hawre négatif dirango waɗata so positif hawre positif waɗi plus e plus dirata moins e moins dirata plus positif plus négatif yani plus so hawre rulde rondiɗo charge plus e ndeɗo ko charge moins ɗo woni boɓɓodira ɗe mbaɗa masse courant ɗe massa digango e boɓɓodira wolango mawna ni woni noon majje mbaɗa ko ene lewdu ni jeyge e ene saaha noon base gonɗo deliɗo o ha yettotoɗe boɓɓodirto lowcol ko gotol soɗe boɓɓodiri waɗa masse électrique lowcol turki manngol heewɗo force boɓɓum nammodir leydi asman ɗum woni sumat so leydi kecci e lekki kecci sumat so jawdi sumat so jamdi tayat mo alaare allah e jeyge ɗon ene hulɓini banggue ɗum ɗo e nden yimɓeɓe senaɓe ne kaala e pirɗum firoji tan ɓe ganduɗa jaafoɗon noon bandiraɓe e mbiya raade dira asman ko malika sikata walla malika allah haalano malika de o wi tan ko raadu woni subhina wi ko yusabbihu raadu o woni ngo wondi wona raadi tan subhinde gueɗe kewɗe e aduna subhina kono noon en paamata no subhinirta ni oto haali e simore l'isra ɓawi 49 o wi tusabbihu lahu samawat السبع والأرض ومن فيهن وإن من شيء إلا يسبح بحمده ولكن لا تفقهون تسبيحهم إنه كان حليما غفورا وي تسبح له إن سبحنا مكانك الله السماوات السبع أسمانوجي جيدي والأرض إليه اللي جيدي ومن فيهن بين وان بين سنة بين نون كهون للعاقل جد الكدل وين يجين بين جنيجين ملكاجين كده بعد إنه هاي قدم ومن فيهن وإن من شيء إن كله ليسبه بحمده إن سبهنا يتود جومراد ولكن لا تفقهون تسبيحهم كنون أن فهمتان سبهنا سني فون ولي سبهنا دوزال سبهنا كلا كل سبهنا كنا لا تفقهون تسبيحهم رعد إن سبهنا رعد كديرانغو قال تجراد وبيان ملك سبحانه وبيان حال ملك الله فاي كاد ويدو ملائكه التوكسل ديرنا harto duule de weddo ton haire walla weddo ton seka hartode ni woni non suma ga hen leedi faanda ci wana non woni o wi ko tusabbihu lahu samawati sab'u wal ardu wa man fihinna wa in min kulli shay illa yusabbihu bihamdi walakin ay o kono non ay keden fi walakin kanko Allah kono non لا تفقهون أن بامتا تسبيحهم ندي شبهتي إنه كان كانوا الله لا ينام حليما ومنجو غفورا جافتون لا نانا سورة الإسراء آية 9 توتو سورة الرعد يسبح الرعد بحمده والملائكة من خيفته رعد إن سبحنا إن حمد سبح من تورجو مرادو e malikaji gonde kadi kulul Allah ko kulbe Allah do Allah wiani malika kono kambe anduɓe won hen tafsiroɓe mbiya ko malika sikatan diran weddoga kaaji no gayna ko artoto balim no findirani joni noon bandiraɓe tedduɓe dutten seeɗa yalle décret ko wiyete ko hono dirango asman ويقدر العلماء الضوئية يعني القوة ضوء ناتج عن البرق ب50 مليون وات بقدر كم أنه به هنا فرص قوة ضوئية
force lumière immotonge min al barq bi 50 million watt ko capande 2 million watt donc wiite qiyasiya ko unité goto ke kisorto jogi hono mawjal kahruba qaysiya naati yani barq hono électrique immotode majalo qad tusawwis ina bonnani wa taqil al alat al électronique ina wada pan gede ko faade machinaji ha gede baadi non embi kadi kambe andube hono وليكي مكان يعني حرارة المكان الذي يحصل فيه البرق يعني ونمد إلى 27,000 درجة مئوية ولكن يا هاونا 27,000 ديجري 27,000 ديجري ولكن ورغاني مجالسوس هارتيما جيني يسامي يعني متني فود جيني هولبيني فيي so hunde seeɗa anduɓe koccino seeɗa e hunde ko wiyete ko la foudre gueɗe muɗum ina wawi gramme goto no wawno wadde élémenté wuuro New York ngo fodde duuɓi taw gasani lumiére muɗum kono noon ha hande mi donki heɓ ɗum ɗon joni noon jimmi wi ɗon tan majal dirango ko duule dewe e duule gore rulde worde so hawre rewre ɗum ɗe mbuɓɓodiri waɗa masse électrique ɗum woni ɗe mbuɓɓodira uuma waɗa dirango mawgo e sahaji yaada e majal kulɓinigal so majal ngal maji idor fo jiiɗi toon fof yiidoto yiide ko majal ngal so majal hartima ɗo joni taw ko jaam aɗa jooɗo quelques secondes nden nana dirango uuma nde won noon li anna da'u asra min sawt wonno lumiére ɓuuri yawde lumiére ɓuuri yawde e umago gonɗon kono noon kay kural e feetel mum mbaɗi kural joni hartotoya ha yettoyo nde jeyguige e fuɗɗo arde e bandiraɓe tedduɓe e majal jibinta ɗum tan walla dirago asman ko rulde jolide charge électrique positive oto ko négative so ɗi kawri e ɗi moɓɓodira mbaɗa marche électrique ɗum woni janaga hen duppo yimɓe sumo ɗumen banda men tedduɓe on jarama kono noon paamon Allah wi ko yusabbihu ra'du bihamdihi wal malaikatu min khifati ra'du subhina inde jomum e mantude Allah hunde fof no subhina faade mantude Allah kono noon en mbawa faadude subhina fini ina wawi umde ina wawi tallade ina wawi talmbirmbir koko Allah tan andi hono subhinirta wi ko walakin la tafqahuna tasbihahu mbiɗa yiyode sukaɓe ne jaltina hunde koye noon jamgon walla jamkon walla kaajon ɗaat kon ina wayno jambel ndimɓe ko ɗum jambel yiwonde ɗum ɗon wona jambel yiwonde ɗum ɗon ko mawɓe men nden sa préhistorique le taille pierre mawɓe men nden mawɓe nden ko ɗum jaggatno on sa jamdi ala jagga kaaƴe ɗen ɗon ɓe ceeha soɓe ceehi noon ɓe ha weela eɓe ceekira tew kulle on saaha soɓe mbari kullel ko noon ɓe ƴakkirta tew kecce ɓe gandani hay jeeyge koye nde on ta ɗen ɗon kaaƴe ceeha ha ɗaati mawɓe men taƴira tew lamɓi e on saaha jamdi ala bronze ala kanŋe ala kalis ala ko mawɓe men nden on saaha guila neɗɗo yitade jeygol en kono mbanoɗen kono kullo ni kala ko mbari ɗon ɗo ɓe ƴakkata tew o kecco ɓe ceekira ɗum kaaƴe ɗe hay kamɓe ko par hasard ɓe jiiti ɗum ko goto mabɓe sehanno helanno ha e tan ɗeeɗi ɗum ɓe tawi no ɗeeɗori ni ina wawi warde kullel ɓe miiji nde ko pewno kaaƴe ɗe mbatta hirsirde walla seekirde tew kullon a fawino hen kadi mbiɗa kowe les comètes ko kodeje baɗɗe laasiji juɗɗe eɗe gimmoto to wiyete nokku caggal o confé du systéme solaire o caggal mum to wiyete ceinture d'or toon woni balde majje saa fof wotere immo toon kanjene origine majji kode glace e poussiére glace o noon eɗen juuti eɗen mbaɗi laasiji soɗe pandima soɗe garti ha saɗa ɗe pandima nangue glace oɗo gandi glace naran wi way kono darogal ni nangue ngue jagga ɗum leero ɗum woni wiyete les comète en jogui hen comète goto wiyete ko comète d'Halley ɗe gandata ko période par période comète d'Halley on no comète hon nden ɗon hoodere lasiri ardata yillotto en par duuɓi capanɗe jeeɗiɗi full lawol gotol nde arino 1986 nde arino 1910 en hita par duuɓi capanɗe jeeɗiɗi fof nde ardata nde yillotto leydi ndi so nde ari kadi nde ruttito to nde wonno won hen garda par duuɓi 4 won hen garda par duuɓi 3 won hen garda ala no ardata won hen par duuɓi 7 ɗen ɗon
laslimu hen gimmoto ko nokku biyeteɗo nuage d'or or o ganda goto wiye or ko toon gimmoto kanko yiito ngol Lefol ɓe innirimo inde nden ɗon toon gimmoto to ene woɗɗi ko caggal confé systéme solaire o ma caggal muɗum caggal ɓuuɓi toon ko glace eɗe pendi kanƴe fof kodi glace ɓolo oɗon gandi glace na ranwi joni soɗo jiihat gaari ga hen eɗe jillima en soɗe panima nangue fodde hedde million ngaji kilométre ɗe gona yayinade lumiére nangue o jaggade kono e niɓɓiɗi ko glace noon no leeri ɓe kono darogal ni koni puɗɗone yiide eɗe poyna eɗe gara won hen so ari joni wona ɗon fodde jammaji kewɗi min daara ɗumen won hen ko jamma goto ɓenna won hen kadi ene gona fodde balɗe daro ɗon ha ɓooya noon jawta goto ɓennino 1999 e boɓɓale on ɓennino saaha foof eɗe jillo en eɗe ɓurdi mawnugol noon a jarama ɗum woni ko wiyete ko mo zannabat zanab itta koye zanab ko laasi ɗum ne haali joni ara mbiɗa almo zannabat laasije koode laasije bandamen teddumen on jarama Abdoulaye Sarr a jarama namde ma de ko namde ñeerde tigui rigui a jarama yo Allah yoɓmo jaari mi weltima sanne bandamen tedduɓe koni gueɗe ɗe jaari on jarama mbiɗa heeɗima Abdoulaye Sarr musidɓe tedduɓe hettiyankoɓe ha joni de eɗen goni e yewtere men duttoɗen e gande men mi siftinde on tan koɗo meɗen hannde ko ceerno Alhassane Kalidou Ba gorko pullo laaɓaɗo gandal weeyoji ko fate banggue astrologue en eɗen gondi noon tigui rigui e musidɗo meɗen Siré Anne taw kadi ko kañum tigui woni to banggue karallagal to ɗum noon musidɓe tedduɓe ha hannde ɗen jokka namde men faade koɗo men woni ceerno Alhassane Kalidou Ba ceerno Alhassane Kalidou Ba a laɓɓiniɗo tigui ko fate banggue dirango asaman e cuɓi hinali muɗum ha tenti kadi e jamngel leydi ko mbiyata jamngel ƴiwoode ko foof a laɓɓitini ha laaɓi min keeɓi hen fahamamuya ceerno Alhassane Kalidou Ba ene gasa wona namdal men cakkitingal ko fati e banggue koɓe mbiyata trou noir noon woni tan wuddere ɓaleere walla mbiyen gudde ɓaleeje e tartiɗe asaman o kala ko naati toon ɗe ɓuucoto ɗum tene gasa naati wonta yaltu ceerno Alhassane Kalidou Ba hol ko mbawɗa laɓɓitande min hen hamin ɓeydo famde e astrologue gadiɗo yaade dow ha ngabbi e lewru e holi on e hol hitande nde o yeehi kanko oɗon ceerno Alhassane Kalidou Ba namdal gongal won ciifi walla mbiyen won diidi ene jalta e asaman sa laari ɗum ene rokkuma waktu taw kadi elle ko ɗon waktuji jaltina ha montor wawi fawe ha montor wawi fewnede ceerno Alhassane Kalidou Ba holno mbawɗa laɓɓinande min ɗum ɗo hen hamin mbawa famde hen tigui rigui Seydi Ba bisimilla maɗa a namdima affaire ko wiyete ko trou noir ko ɗum wiyete ɓulli ɓaleji the black hole en anglais sogobu suud bil arabia c'est à dire ɓulli ɓaleji ɗi e jibinte ɗumen ko hoodere koode ne jibine en maaya en nayyo kala hoodere maayde hedduɗo wona trou noir Allah tagui aduna o noon no jaggi galaxie gonɗe ɗo wiyete ko enen to gonɗen ɗo wiyete ko la voie lactée ni won noon jaggi galaxie o de tagui ɗe keewi no asman he a galaxie ji keewi mbeɗa gonno hedde ujunaji temedde joni noon galaxie koɗɗen o waɗi leydi ndi e to voie lactée ɗo waɗi ɗon hedde saraji way kono mbeɗu ni waɗɗo hedde saraji to waɗa noon hakkude on waɗi heeb turu ɓulli ɓaleji kala ko fandiɗi ɗi ɓuutori ɗum no jaada hen hay goto anda to fayi sona jomiraɗo ni wonno Allah ne reena leydi ndi andinani en mbino Allah wi wama kunna anil halqi ghafilin bala gar halana fa saba taray wama kunna anil halqi ghafilina min belsindaki tagore nde wonno Allah belsindaki tagore nde ni woni jaggino ɓulli ɓaleji o waɗi hakkude galaxie o jaggi systéme solaire o waɗo ɗum saraji pour hoto ɓulli ɓaleji so ɗum alana hay systéme solaire ina wawi yaade ta ɓuuco ɓulli ɓaleji ɗi ɓuuco ɗum nawa ɗum to hay goto anda ni woni noon mbimon ko ɗum trou noir ko ɓulli ɓaleji jibinta ɗumen ko hoodere mayata wonta trou noir wirtore mbiɗa namdal ma ɗo hoɗidiɗo yaade dow weeyo walla dow lewru ko gonga worɓe 12 astronautes on foulé la lune 12 astronaute gorko gando banggue weeyo ɗen ko worɓe 12 jaɓɓe leydi lewru ko ɓen puɗɗi watta toon ko adi ɗum taw so nangui histoire jagol do asman ko risnaɓe gembuno gorko goto no wiye Yuri Gagarin yeehi ha dow asman o diwi o won toon fodde taw yalti hankadi atmosphére terrestre o yeehi o ɓendi pesanteur o yetti nokku fodde woni toon mintaji 108 minutes woni toon kanko Yuri Gagarin ko hol hitande ko hitande 1900
ko hitande 1961 o yaano toon ñande 12 avril 1961 kanko yuuri gaggarine o yaano dow asman kono paamino yettaki lewru kanko yahani ko adi ɗum taw e mois de novembre 1957 ɓe neldino ko laana mbi ɗum Krolov on ɓe placimo e nder orbite première être vivante en orbite terrestre ko la chienne Laika ko rawandu mbi ɗum Laika ɓe nawi ɗum kono noon ndu wuurani ni woni noon ɓe pelti gembanade yaade dow asman ɓe gembi oɗo gorko yuuri gaggarine e 1961 ɗo 1 avril américain ji nde nandi ɗum no kiram naati ɗum mbiyata so kamɓe ɓe gemba worɓe yo jaa ha dow ɗiɗi yaa toon ko gorko goto Neil Armstrong e Buzz Aldrin e Collins Michel Collins nde ɓe jettiɗo ɓe immi leydi ko ñande ɓe immi Cap Canaveral le 16 juillet 1969 1 juillet ɓe mbaɗi départ leydi jaade laana ka Apollo 11 ñande 21 juillet 1959 ɓe jetti ayi oɗo yaano ko 1969 non 1961 ɓe jooɗi 1 2 3 4 5 6 7 8 9 duuɓi jeegom goɗɗi ɓeɗon neldi yimɓe mumen yo jaa toon kamɓe ɓe jottima to ɓe immi leydi ñande 16 lewru juillet ɓe jotti toon 21 holde ɓe garti ko 24 ɓe garti ko holde hen ɓe garti ko 24 juillet ɓe janoyi maayo wiyetengo Pacifique laaɗe gaddu yiɓe on saaha lamɗo Amérique ko Nixon laamino ɓe jeehi batoŋeji kocciɓe toon nden ɓe jeehi ɓe kocci toon nde ɓe jottima ɓe mbaɗa kulol cuusol jippo ala hoto jippo hono oɗo Neil Armstrong jaggi koyngal mum jaggi taw o yiɗi haɓɓude ɓoggol koye laana he o telluri seeɗa seeɗa haɓɓe makko pour so tawi o anda ko woni toon o anda o nurfitto nder o yaha nder leydi tawi goto anda o denke leydi he o diwi o hafti kadi o diwi Buzz Aldrin jippi kam no woni foddemo ina fotamo wonnon toon ala pesanteur sa diwi se tan yahata kono sigui ni neɗɗo ala toon poids wonnoon leydi ni saɗa ga hen saɗa peesa 60 kilo sa yettima lewru keddotoɗa ko kiloji 10 e ko jeegoɓal ɗum ɗo joni noon ni woni kamɓe jotti toon koɓe caggal ɗum kadi ɗanlen jokkodiri ɗanlen jaaha ɓen jahana garta kono noon jotti toon tan ko 12 gorko ɓen jotti lewru toon e mbiɗa wiya on ɗum ɗo kadi ala kaawi so wiyama neɗɗo yehita lewru ala ko neɗɗo dartoga ina wiyana yedda Allah ewnima na suratul rahman ya ma'shara al-insi wal jin ya ma'shara al-jin wal insi ya ma'shara al-insi wal jin in istata'tum an tanfuzu min aqari as-samawati wal ardi fanfuzu la tanfuzuna illa bi sultan he mo yimɓe jinneji in istata'tum so tawi oɗon katani an tanfuzude puson baton pénétrer min aqari as-samawati wal ardi kantoŋaji palɗe asmanuji leyɗe fanfuzuji he kono kala mbaɗo yaade gande ko kuje jomiraɗo e laamu muɗum jahata koye laamu Allah so tagore leydi ko tagore lewru tagore neɗɗo ko tagore so yeehi tagore hawnaki kono wiye neɗɗo yiiri lewru tan yimɓe janaga bambaji mbiya wawata wonde aɗa jooɗi aɗa yedda ganduɗa hen hay portable anda ne fewnira GPS keɓa auto maɗa wiye rewɗo a duwata gosan jottata jooɗa joni mbiya aɗa yedda ko tubakoɓe mbaɗi walla anduɓe mbaɗi important yidde he batte par ce que hay message ne pewnani abi on no diwta en ganda oto no yarata en ganda so mbimi jiita lewru hol fof neɗo yiyata ga bambaji men yedda aɗa yedda dow rende tout etena yeddani portable aɗan ɗo hande ƴeewe joni yimɓe joɗɗa ɗo a haalde oɗo e WhatsApp aɗa haalde imo aɗa haala par Viber ɓe imme ɗum gaddama foto aɗa haalde neɗɗo aɗa yiya ɗum sinno wona no waɗi hannde so haalno kadi yeddete neɗɗo hoto yeddan ko alana ɗum gandal ko Allah rokki tuba koɓe wala to jaadilu ahlal kitab illa billati hiya ahsan Abdoulaye Sarr a jarama mbiɗa yinno junnade fewi kono noon nane won noddunoɗo kam e hawre joni mbanmi moddo hors ligne ha mbawmi haalde kaɗo haala a jarama seydi Sarr mi salmini on jarama ceerno Alhassane Ba golle ma jooɗi peewi ɓe mbi jeddowo heɓata gandal nde tawno jeddowo yeddirta ko wasde dañde gandal hande kam en jii kawisaji foof nana jeese meɗen tene kadi hanti yeddi ala woodi tan ko wittude e janggude beele kadi heeɓa gandal ceerno Alhassane Ba golle ma jooɗi peewi yewtere men duttoɗen e gande men ari ha ɗo hen hankkadi ni hojomaji men kuuɓi min duttuma konngol tan gara mbaynodira e bandira
bandiraɓe ɓe wooda kadi ko mbasiɗa seeɗa e leñol ngol wasa judde no feewi Seydi Ba bisimilla maɗa. eyyi Abdoulaye Sarr on jarama mi salmini on waɗi ngol laaɓani ma taw eyyi pour ko fate mbaynigo mbaynoto bandiraɓe tan ko mbiɗa wiya ɓe yo ene fottinoɗen kuccitan jangde ko fate taw wona tan kaɗen tan e jangde tan taro reeguigo yawgo ɗum ko ɓurɗen tinnade ko heddiɓe hasono janggannda kon otta ene kijja jimmi ko yimɓe taɓal ko fate yarude yesso banggue science yo gueɗe ɗe pire konngudi pire taw gandal wawa yettade ko wayno mathématique ne jangge science no jangge hen géographie gueɗe mbaɗe noon ko fate astronomie gueɗe ɗe jangge hen koɗe ɗe ɗe inne hakkude ɗumɓoji inne par gueɗe kewɗe hannde en ganda no wiyete pular so wiyama joni golfe de Mexique golfe Persique golfe ha hannde ganda hen wiyete e ko fate kadi bandu bani adama ko ene globule rouge globule blanc circulation de sang e ko gueɗe mbaɗe noon plasma en ha hannde ala hen ko fira yimɓe gubata moon fof liggorono welira foti ko yimɓe fof kawra pira kelmiɗi jooɗo nawe to banggue to Sénégal to ko fate silati goni to hawre wiye ɗum ɗo jaɓama yimɓe yo toppiro kam yo weeɓani kono noon yo yimɓe miijo tabade tabal jangde ko fate gandal kesal a yi an hoore ma haari wi sinwaji ɗi hannde Japon pewne montuji sukaɓe tokosɓe ko gandal waɗi noon so gueɗe men pirama tan sukaɓe kokkama gueɗe ɗe e ma mbaw liggoyade yesso so Allah jaaɓi bandamen tedduɓe wasiyami leñol ngol tan ko yimɓe kimmir jangde kono noon wona jangde tarde tan deftidani ala ko yon jaa e gande kese ɗen ɗon on jarama ko Alassane Kalidou Ba mi salmini on Seydi Sarr yo Allah ɓooy noon e leñol he yo Allah ɓooy noon ligganade leñol ngol no liggoto toon ha hannde hankkiguel hannde ha fayi yesso yo continue golle on jarama an e équipe ma wallidima foof mi salmini on ko Alassane Kalidou jeeya to e tagutal e leydi Mauritanie gonɗo hannde France on jarama bandiraɓe sehilaɓe yewtere men gasi ha laaɓi ha wi ceer wonno koɗo men hannde ko ceerno Alassane Kalidou Ba sen mbi ceerno Alassane Kalidou Ba noon ko gorko jeeyaɗo toon to gendi Mauritanie sa yalti gorgol aɗa fayi sehil babi e nder tigui falde walla e nder falde guiɗi makka nokku biyeteɗo tagu talla ko toon tigui o jeeya kanko ceerno Alassane Ba taweteɗo hannde en gendi leydi France taw kadi ko astrologue mawɗo ko fate banggue weeyoji ɗum noon ceerno Alassane Kalidou Ba golle ma jooɗi peewi a jarama tigui e oɗo invitation walla tan e ngoɗo noddandu e notandu maɗa wango fayida e jabde kadi addude gandal maɗa gam kadi saktude gandal ma beele kadi bandiraɓe kala mbawa naftorade ko wona ɗum ko kadi wasiyama labɗo e faade e leñol ngol yooɓe tinnoɓe mbitta yoɓe janggu kadi haaɓe keeɓa gande bawɗe e naftorede e bawɗe kadi gollorede nde tawno aduna hannde ko gandal tan naftorte kala ko wona gandal wona kene naftore nde tawno eɗen janggi bindi kono en ngala gande wawde gollorade ɗen gande Seydi Ba golle ma jooɗi peewi to karallagal to ko Siré Anne mo andane peeji mum ɗo e haalirde he ko musidɗo mon guiɗo mon sehil mon Sar Abdoullahi Ndutto-ɗen e gande men Ndutto-ɗen e gande men Ndutto-ɗen e gande men ko yewtere nde Abdoulaye Sarr waɗante en